gaman to ujummi bo taws ujummi hawro abu hurairata hayaman ujummi o ardido bo haton kam abu hurairata dawsi kanyum dawsin kejo hayaman bo do man do der yimbe nastube ha mako do abu hurairata do ma gal mako feninan go dina wari har do man do safti o hedi nani annabi jodo wi inna allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil munkari wal fahsha wal bagh ya'isukum la'allakum tadhakkarun do do nani kalimaaji dido do tawi kaydo buri sembe kalimaaji di burai jeego jeedi di to awre a developan di do deftere semara livre je dude kam annabi jo hokkama fasahatul kalam hado man do kanko kam sey o dabbiti o yidi be annabi jo men sallallahu alaihi wasallam o nuddini dum de o nuddini annabi jo meden o yimi do huuca to mi huuci bo mi jewno to yimbe am annabi jo wi ma boddum amma o wi wadanam le aya annabi jo wi ma mi toranake ma aya hokka wato alama yelde de to hunde de o badi wuro mabbe pawgo yottago mako ni non yeso mako pat yayini o yi Allah am tawat dum ha yeso am nayi kambe be jogoto sabbi o yi Allah wada dum ha sawru mako sai Allah wadi dum ha sawru mako banni o yotti yottago mako o jewni baba mako kam nasti dina amma yimbe mako o habdi o heba yimbe jur amma ragare man do wato man yo ragare man do wari fotti be annabi jo men sallallahu alaihi wasallam bawo dum ndey dum omti makka dani on dey deno dum woni wakati man o warti bo be yimbeji mako ni on dey deno woni ayi ayna to goddo on Allah fondi dum do ayi kanyum kam tokkoto kalimaaji Allah kalimaaji Allah bo fonde take be kalimaaji yimbe ni man dey deno woni kanjum en gefan go be do man do wa sayyina fi qulubihim dum jatno her berde mabbe kalimaaji go wa sara aqidatan rasiya du warta kanjum woni aqida mabbe wa lazimatan kanjum dum do lismi summa yantaju zalika do man do dum rima an yaktarifu min al a'mali wal aqwal jotta kambe jahabe kasa bolwe be kude ande latti aqida mabbe halli kam nana be kuwan kude bo kallude mahum yaktarifun be gada de ko be gadata kuje kallude ya atuna min al kadhibi bil qawli wal fi'li be ngara kambe do ngarana do fewre daga kungudi mabbe kugal mabbe fu ma huwa min al lawazim tilka al aqida tilka biha be ngarana kala hunde on latti de lismi de fago e aqida mabbe nyiddudo de aqida mabbe halli kam na kude bo kallan fa hadhihi halul muktarifina shaytanul insi wal jin do yake ko moy tokki shaytanu ginnaji be shaytanu bibbe adama ko moy to tokkake shaytanu ginnaji be shaytanu bibbe adama fu o halkan o tuwan bo kude kallude kambe ben woni al mustajibina li da'watihim kambe ben jabo tobe noddandu mabbe wa amma ahlul iman bil akhirati amma yimbe nuddin be lahira wa ulul uqulil wafiya marde hakkiloji kewdi wal albabur razina marde hakkiloji tabitidi fa innahum la yaktaruna bi tilkal ibarat kambe kam kalimaji bedo do estatabe wala tahlubuhum tilkal tamwihat meitu go bedo meitata hunde nyiddunde non be ngarabe moytande be kolla yasi mare babo dum do estatabe bal himmatuhum masrufatun ila ma'rifati alhaqa'iq kambe himma mabbe do waylita gal dume gal andugo haqiqa gal gonga woni ngam goddo mo Allah wadi imana ko ermudum wala ko mari haje sey gonga kambe fayanzuruna ila alma'ani be ndara fago e manaji nangam ko goddo wolwi non sey be ndara bas ko wolwata do dum don basi do dume allati yad'u ilayha addu'a be ndara noddobe do be don nodda do dume fa in kana haqqan to lattake ko noddobe do be don nodda do gongama kabilu be jaba wanka du lahu be do wana hunde man wa in kana ibaratir radi'a to lattake ko be do bi'ata dum kuje lesde wa alfazan ghayra wafiya lafzuji ko beedo bolwanta do hunde bande heay wa in kanat batilatun raddu to be tawi hunde man fewre be lorna dum ala man gala hado on mo wi ni on be ngai
ka'inan man kana ko dum moy to on man kambe na yimbe be tokkoto bal ko on man ko wi'ata to on man wi gonga be tokko dum to wi ay gonga wala haaje mabbe be mudum walau ulbisat min hadhihi al-ibarat al-mustasana bolwe de do bo inade do ko be borni hermaji ma huwa araqu min al-harir ko ko burata limce shuwa ngen andirane do wala hunde burata shuwa limce shuwa do ko kanjum man be borni dum ko burata dum delmugo be jabata wa min hikmatihi ta'ala dun der hikima jawmirawo fi ja'alihi lil-anbiya'i ada hikima kima jawmirawo wadi annabu en dum mari konne en do wa min hikmati don hikima jawmirawo ta'ala fi ja'alihi lil anbiya'i ada'an wadani annabu en ma ko dum mari konne en walil batili ansaran wadani fewre bo wodi wallobe dum ga'imina bidda'wati ilayhi ben man dun dari dun nudda do fewre an yahsula li ibadihi al-ibtila wal imtihan kanju Allah waridum ngam ha o jarribo jiyabe mako jarraba on to du wadi annabi jo tan o do dari o do wolo wala goddo fe animo kam na do ka wala nin amma de du wadi nda o dum mari konne en kanko o do jewno do gonga goddo fere bo wadda fewre non kam bo do dari do jewno do fewre man do to do do dum jarribago jiyabe kadi yite mayyaza as-sadiqu min al-kadhib ngam haadu wangina jotta odo ma gongajo obo pewo der man Allah wadi yo nato en jeyi konu ngam enen do be annabi jonon tum enen jalato gelle konu uhududo annabi jo jaro konu man amma na hefer be jali to do do ngam haadu wangina dole to tum beldum beldum do en pamata mo woni do gonga mo woni do fewre goddo faski jonon don der modon don sori amma to on gidi be billa sey na non do ko waddi do dum gonga bo ah dum ni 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 to nane ma en bang wangi en pami ase wayne do kam nane ma odum be men non amma asliman na dum goddo to tum beldum non ka en pamata dole nyande fere wela nyande fere bo billa ngam ha dum wongina moy woni labdo mo woni chopdo ni on woni en non Allah wadi annabo en bo be godi konne en man bo don dari kaba ba kambe be gaddi gonga be do kabda be himbe do be bo gaddi pewe kanyum do jewno himbe o do ni kanyum en bo kaba habre mudum ha kocha himbe on wato latibe majjube tokkodum ngam li yatamayyazu sadiq min al-kazib ngam dum senda hakkunde gongdudo be pewo wal aqil min al-jahil dum wangira o bo mardo hakkilo o bo jahili jo wal basir min al-ama dum holla o do mardo basira o bo wato bumdo wa min hikmatihi don der hikma mako anna fi dhalika bayanan lil haqqi do dum wangin ko gonga wa tawdihan lahu dum labbin go gonga fa innal haqa yastaniru wa yattadi ngam gonga kam ko ndey do laba do jeyno idha qama al batil yusari'uhu to fewre wari wi do haba be gonga ni den wakati man den gonga wangata wa yuqawimuhu to fewre wi haban be gonga di sendiya wakati man gonga kam den labata fa innahu hina izin wakati man do yatabayyanu min adillati alhaqi den wakati man hujjaji je gonga man wangata wa shawahidu khuddallati ala sidqihi e hujjaji man je hollata do gonga majum do wa haqiqati e haqiqa majum wa min alfasad albatil wa bullanihi don der wonnitago fewre e wonnitago mudum do ma huwa min akbaril mutarib wato ma huwa min akbaril matarib der ko burata mawnugo ko tefete allati yatanafasu fiha almutanafisun o to bedo be bangi be bonondaji mabbe be noynoydo den gi en yimbe gonga bo den bangata den be ngadata conference kadi ni on deede no dum woni to Allah wadata dum do namere ngam ha o jarribo hakkiloji meden o jarribo imana kuji meden ni on dum woni bana biiden o en kado hado subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka.